darnde wonde fayde nde tawno mairie o déjà nde min gari nde koɓe joguinoɓe yiyande moƴƴere to fate holno ɓe addata ha gandanɗa hoorema ko fate tarini ndi ɓe mbawa ɗum rende no hanniri ndi kadi aussi ne kala ko wiyete agroécologie ndema cellu ko duumi ka wawa wonde ɗo e nder diwanu commune he ndo autorité ɗi jogui nde ɗon yiyande ne aussi ne population o jogui même yiyande nde tawno so mairie o joguima ɗum tawi population yadani hen tan ma sattu pour hunde nde wawa yarude yesso eyyi joni noon komin jii ko kam population baɗɗo engagé o dariɗo pelli jogui pellitagal ngal gandanɗa hoorema kala ko haalaɗo eɓe eto wadde ɗum e diwanuji mabɓe hande noon ko ñalama mo gandanɗa hoorema min gartu e ko waɗaɗo ko yeyete e commune Ndoga Babacar par ce que min puɗɗino e hitande 2016 e to fate findinde yimɓeɓe holno mbaɗaten ha tarini ndi wawa renede kono nomin puɗɗi yaade nde min gandi kadi ɗum ɗon foof fok mbaɗa ɗum e ko wiyete e processus ɓurɗo judde processus wiyete transition agroécologique manam ndema cellu ko ndumika taw wona tarini ndi tan renete tarini ndi se renama holno waɗirte holno fewjirte walla ndema en guila e ndema en e gaynaka en foof wawa waddede hen donc ɗum ɗon ko hunde wande fayida te kadi aussi ligguey baɗɗo fayida waɗama hen kadi komin coyni e ñalama hande o woni komin puɗɗi wadde ɗo hamin tolli ɗo holko ɗum jibinani wonɓe ɗo ɓe e nder population est ce que ene jogui hen changement puɗɗi yiide e banggue gurdam mabɓe par ce que ɗum waɗi hen fayida so ɗum kadi yewtama holko ɗum puɗɗi yaade toyede holko ɓe jii ko gandanɗa hoorema hande ko caɗele diwan o te ina foti darede ina foti addede hen safara donc ɗum ɗon foof hande woni yewtere no min mbaɗata ɗo ne mbeɗa sikki aussi ne inchallah ko yaltiɗo ko mamin eto ƴewde minen to banggue perspective amen e plan amen holko min ettata hen ko gandanɗa hoorema min mbawi ɗum walliddeɓe hen gueɗel keddiguel ngel kadi aussi ne ko journée mo gandanɗa hoorema wona enda tan woni ɗo ina woni ɗo e partenaire uji goɗɗi guila e partenaire uji développement service aji technique ɗi kala ko neɗɗo o wawi tan ko gandanɗa hoorema koto banggue muɗum wawa addide ɗum pour que doole ɗe ɓuura wawa hewde ha caɗele kalaɗe ɗo ɗe foof yimɓe mbawa hen addude hen safara eyyi hono makka Koulibantan kadi aussi ne comme no mbimi diwan ɗo hande sous préfet haali hen te kadi aussi ne minen to min goni foof min eto ƴewde holno min jawtirte e diwanuji goɗɗi ɗi joguiɗe même caɗele par ce que min gandi ko woni ɗo e Ndoga ko koto banggue caɗele aussi ne ko ɗum tan woni to e banggue makka Koulibantan ko e aussi ne min puɗɗima oɗon ligguey nde tawno e comité villageois paritaire mo Sinthiou Aladji Mody no woni ɗo e diwan yimɓe foof ƴiwi ligguey baɗa fayida mbo waɗata o ɗum tagui kala guure gonɗe ɗo e takko he ina eto yaade toon ƴewde holko woni toon ha mbawa janggude hen e village uji gonɗi to e makka he garino toon aussi ne ƴewde oɗon modèle ha puɗɗima wadde ɗum to e diwan mumen minenne aussi ne min goppi hen hakkille kala no min dañi opportunité pour wawde ɓeydude ɗum ɗon inchallah e commune makka momin mbaddu ɗum hen inchallahu rabbi